أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أرجع الله إلهك ونقول ربكم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وبعد سكرابي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن دركنو كينيا إهيرو من در آية لاتي كاكا إشيرين إغوء إدر سورة والإسراء سورة والسبو جوي دبل إدر القرآن دم سورة والصحاب إن نرت سورة والبني إسرائيل سورة والنقل النبي جو الله صلى الله عليه وسلم جومرا وهلة إن مؤجز مكة إدو ماكو جومرا لا تجعل مع الله إلها آخر فتقعد مذموما مخذولا لا تجعل آن بي آدم جومرا دون وانا النبي جمين محمد صلى الله عليه وسلم آن النبي جو الانبياء أمة ماذا انبياء أمة ماذا بي آدمين أيها الإنسان يا آن بي آدم بي آدم ونفو كلا لدم ونفو kala gelle mo woni fuu ko toye mo woni jawmirawo ɗon jippina a haala dow annabijo men sallllahu alih wa sallam bo annabijo allah yettinanma annabijo yettinani sahaabu en maako mo wi bo ɓe jottinana ko tokkiɓe har hande bo ayaje ɗen ɗe ɗon bolwa wala ko woggiɗe daga abubakarin ha darngal enen wonda e haala kan la taj'al an bi adama ta waɗu ta hawtan ma allahi e jawmirawo ilahan allahjo goɗɗo لا تجعل يا أنبي آدم تاورتر هون وند الله هو تادي يا الله تا ورتر قطو الله هو تادي يا الله تا ورتر لور وندو إني راندو الله هو تادي يا الله تا ورتر نانجي ندوانجي هو تادي يا الله tawartir hiite ndewange hawtade e Allah non bo tawartir ɓi adamajo ko ɗum moye gartiramo Allah nden Allah ma ɗum Allah kanjum woni kefera ko timmi haro o
kala giiɗo giɗɗo yiiki kefeero fuu wara yiya biiɗo waane ɗum Allah hawtaade e Allah kefeeraku timmi dow o ko juulɓe dañimo to la tajal ta waɗuma Allahi hawtaade e Allah taguɗo asama'uji Allah kam tagi asama'uji Allah kam tagi aljanna Allah tagi mala'ika en Allah tagi ginnaji tagi dabbaji tagi leɗɗe tagi kaaƴe tagi leddi kala ko woodi fuu e ko annduɗa fuu e ko nanta fuu e ko memata fuu Allah tagi ɗum non bo ɗum soññata sina nder laamu Allah e umrore Allah e shani Allah Allah bo ɗon riskini ɗum ɗon bo andani Allah ɓe ngara ɓe mbiya en hiita bo ko tagi naange ko nge tagi bal naange ngen Allah laamiɗo tagi nge mala'ika en 40 yeeso maaje 20 ɓaawo maaje ni ɓe turotonge daga fuuna ha hirna ɗum fuu nder laamu maako nden jawmirawo tagi naange ngen to nge fuɗani woɓɓe non bo nge mutani woɓɓe hirna ɗo ta dilli jirgiwal a dilli awa ɗiɗi tan ta fayi hirna yewki awa tati a yi'ai wakkatiji feerotiri mo waɗana ɓe bimbi moɗon balte woɓɓe balte moɗon ñalawma woɓɓe ñalawma moɗon zuura woɓɓe zuura moɗon asiraje woɓɓe asira moɗon mangariba woɓɓe mangariba mon shaka jemma woɓɓe shaka jemma wonɗani subaka woɓɓe ni mo tagiri duniyaru ndun mo faɓɓitata bo waɗuki non nde weeti fuu non asama'u maako hiiɗayi nga feccaki ngam nga neeɓi nga ɓooyi wala bo ko wattiti wakkatiji ɗon ngaɗi ka yahuki ñandere wonde mo waddana on lewru ndu nder dabbunde wakkatire wonde bo mo waddana on lewru ndun kadi bo hayru ndun nder ceeɗu wakkati goɗɗum bo mo waddana on lewru moɗon nder ndungu ni mo firlitata zamanuji ɗin e ɗum yaha e ɗum firlito e ɗum yaha e ɗum firlito hanko andi no warata ɗum hanko bo umrata nin non waɗa e laamu maako winayam allahel maɗa ngel ko ngel waɗi winayam ko ndewata ko mbiɗa ɗum Allah on komo waɗi salake to ɓi adama mbiyatamo Allah mo mayi mo ton nder yanade mo ñooɓi amma a hawtimo e masiba nde mbiɗamo mo Allah mo ton dardi yeeso Allah annabi Isa nde nasaranko en mbimo Allah nan ko jawmirawo witamo dargal a anta qulta linnasi ittakhizuni ilahayni min dunillah nan Allah dari e sappo annabi Isa an on mi lilima jaha kandita jeyaɓe am ummatorema nden ɓe ngara ɓe ndewma ɓe mbima a Allah ni mbima mi jaha mbiyaɓe Isa ni Allah wiyatamo dargal annabi Isa on nden annabi Isa e wama e saɗe e seɗa emo hultori ma qultu lahum illa ma amartani bih ha mo wiyata in kuntu qultuhu faqad alimta ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsika to har mi wi ka Allah aɗon andi wala ko suuɗatama to har mi wiɓe tana mi wiyaɓe mi annabojo ma min ulaɗo ma har mi wiɓe ɓe ndewayam min woni Allah maɓɓe Allah walla ko suuɗata e maɗa wala ko suuɗi e maɗa aɗon andi to mi wi kama fewma mi andi to mi wi aya kaɓe fewaniyam ma andi ni annabi Isa soptorto jungo Allah ñande dargal
to biyoɓe kaza ɗum Allah ngam majum ɓe mbiɗon ɓe Allah ɓen on nassiniɓe masifa nder yanande maɓɓe to ɓi adama wi mbiɗon mo Allah on kalkimo on bonnimo e duniya moɗon huuɗe on bonnimo bo yeeso Allah e nder yanande bo mo hewtayi Allah haro Allah mo mere wala emo hewti ɗum jeyaɗo bu'owo tutowo fuutowo shillowo mo gonga mo yorda mo nyawa mo nyawto hanko woni wiite Allah hanko woni wiite Allah to Allah hendu en to kanjum jawmirawo wiyata misali la taj'al an ɓi adama ta haykina mbi'a goɗɗo ɗum Allah nden Allah ma bo ɗum Allah gadda kawta goɗɗo mbiyamo ɗum Allah hawtade e Allah ilahan akhar ta wini'i fataq'uda mazmuman mahzulan andina ko wiyete fataq'uda mazmuman mahzula ay to yaadake a wini'i to kadin a jooɗake e duniya a waɗi misali ko haana kanjum woni misali a lesni hoorema to mala'ika en bindanoɓema non bo misali a lesni to Allah to har misali a waɗi ɓi adamajo mo Allah a hawtimo e Allah to ngam majum senu ye tabitanake Allah taguɗo a sama'uji senu ye tabitanake Allah mo yiɗa lawliraku senu ye tabitanake Allah taguɗo en taguɗo arande en taguɗo garoɓe taguɗo maayi e ko woni dow mum taguɗo leddi e ko woni lesmari taguɗo hakkude asama'u e leddi taguɗo daga duniya waɗaka har duniya fuɗɗi har ndu timma har ɓaw duniya hanko lamani ɗum wala kanduɗo reweke sina Allahu hanko on feere mako biɗo woodi goɗɗum ko goɗɗo wiite Allah hawtade Allah tomo mayri e non mo kefeero hanko e fir'auna e hamana e qaruna e abu jahal e abu lahab hiite maɓɓe wote ko mo juula mo fewoy mo kefeero ngam kalimawol ngol mo wi wane ɗum Allah ngol hefnimo Allah bo jaɓantamo la in ashrakta la yahbatanna amaluka wala takunanna min alkhasirina ni Allah wi kala biɗo woodi kaza ɗum Allah hawtade Allah to on komo meeɗi wacce ko waɗi ma Allah sodi ɗum halki ɗum ƴerni ɗum hanko emo meeɗayi e misali mbar jaari emo meeɗayi wacce hunde mbar jaari ɓe fota e Allah ndem bo Allah metata jaɓanke mo sey ñande mo tuuɓi kani Allah wini annabijo Muhammadu wi sallallahu alaihi wa sallama e ƴiyam noon waddu aya ngokka وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما وقضى ربك أنانينا قويت قضى ربك أي جومرا وهدري أمري أيها الإنسان آن بي آدم ولدته جومرا وجبنني ما آن بي آدم ألا تعبدوا تؤندوي إلا إياه سي الله واتو ولا دوتير سي الله قويتي دول ngara kushitona e dow hunde ngaɗa ka rewkinde hayre ngam tammaki mbar jaari to maare ɗum wiite dewal ko tammaki riskuto maako kanjum won dewal ko tammaki nyawtigu to maako hanko won dewal
ko tammaki yarduye maako hanjum wiite dewal to kanjum woni jawmirawo wiyata ya an ɓi adama ta huucitin dewal maɗa to goɗɗo illa iyahu sey allah taguɗo on taguɗo yonki mon taguɗo ɓalli mon taguɗo jamu mon taguɗo risku mon hanko yeɗinta on hanko maynata on hanko darnata on ƴamta on allah on bo mo geetonamo mayay mo mbiyata ɗum allah to mo mayayno to mo woni ay ɗum yimo wakkati mo wurata ɗum nanimo bo e mo wolwa to nde mo nasti enande bo mo wurtakena to gam majum allah tabudu to on ndewe illa iyahu sey allah jawmirawo tagi on gam ndewon mo wala ko wañi lawliraku ba allah wala ko wañi lawliraku ba allah allah on mo wimo feere ma ko hanko tagi annabu en mo lili ɓe fuu noddandu maɓɓe wooru e dow ɓe acca huunde fuu nodditaki kaza ɗum allah sina allah taguɗo asama'uji jeweɗiɗi wa bil walidayni ko wiite walidayni inna e baba ɗowtanoɗon ɓe ihsanan joddoɗon e maɓɓe joddal bongal kanjum wiite wa bil walidayni ihsana min mbiyoɓe wani en ɗum allah ɓe kam allah gonɗo dow asama'uji bona ɗum moye maɓɓe tema sey ɓe mbiya hankoma mo allah allah en gartiɗo ɓe gartiɗiɗo e maako ko tato ko nayo ko noye ngam mo ɓeddey haaro maako ɓe ɗuɓɓe to biɗo allah en ɗiɗo ko allah en tato to ɗum wimo inna en maako ɗiɗo mo jaɓay inna en maako ɗiɗo mo yaha mo ndaara inna maako sey ɗaɗamo mbiya mo darta o inna ma darta inna en ma ɗiɗo to sey mo wiya banoye a ginnaɗo a sey mbiya allah mo goto garaɓe ɗiɗo a jaɓata inna en maɗa ɗiɗo amma a jaɓay allah en ɓe ɗiɗo to mbiyeɓe baba maɓɓe bo ɓe noye baba maɓɓe ɗiɗo na to mo wi allah en ɗiɗo mbiya to baba en maɗa ma ɗiɗo sey mo wiya banoye mbiya a banoye an mbiɗa allah en ɗiɗo tan on kendi hawre biɗo allah en kaza ɗum allah ko wane ɗum allah to mbiyeɓe baba ma ɗiɗo ko inna en ma ɗiɗo to hakkilo ma ko hoosayi mbiya to wala no hakkilo ma bo hoosirta dow allah en ɗiɗo tinde yidde nde jiɗɗa innama a jaɓa inna en ma ɗiɗo a yiɗata allah noon gonɗina allah goto kenan ɓe ɓuri yikki innaji en maɓɓe ta wimo baba en ma ko ɗiɗo mo wi aa mbiya to allah on jawiɗa ase nde mbiɗa ɓe ɗiɗo asi a jaɓayi ɗum yawan ma innama a jaɓayi ɗum yawan ma baba ma amma a jaɓi gaɗa yaware ma to allah ɗum woni kefera ko e yaware allah to kanjum woni majjere to allah laamiɗo jarribake ɓi adama e sheyɗanu majjere to ɓi adama yiyata nanata ɓe nastanayi ɗum allah renuɓe nastimɓe ɗum allah wurtimɓe to bo allah hoddirayi wurtaki maɓɓe ɓe mayde e majjere nden to enen kam wal iyasu billahi ausu billah allah reenu en e jibduji maɓɓe wa bil walidayni ihsanan lallay biɗo allah na goto ko bo jowantoɗo misali allah en ɓe ɗiɗo oɗo a yiratamo e ɗowtade baba mako mo ɗowtanta inna mako ngam allah ma ko ngakkinani allah dole ngakkinana dañoɓe mum to kanjum jawmirawo wiyata onon bi'oɓe allah en kaza
mbo'itine diina mon mbo'itine aqida mon nuɗɗine Allah goto daga gilla annabi adama annabi en dubu temerre e dubu 20 e dubu fuɗu nder maɓɓe lulaɓe temeɗɗe tato e 13 ɓe fuu maɓɓe kalimawol gotol ɓe gardigol la ilaha illallah la ilaha illallah ɓe fuu annabi en dubu temerre dubu 100 da dubu 20 da dubu fuɗu ɓe fuu maɓɓe ngam ɓe sembiɗina jeyaɓe Allah tawhidi maɓɓe ɓe fuu maɓɓe nder Allah waɗi lulaɓe 310 kuma da 3 kenan da 13 ɓe fuu maɓɓe ɓe sembiɗina la ilaha illallah dow Allah goto har Allah maɓɓiri ɓe e annabijo Muhammadu sallallahu alaihi wasallam Allah luli lulaɗo Allah ndu fuu maru e Allah wiyata wa ma arsalnaka illa kaffatan linnas ndu fuu maru bashiran wa nadhiran walakinna akthara an-nas la ya'lamun annabijo wi sallallahu alaihi wasallam mo wi tomo maya usokoni ummatore mako kota dow keferako nanum mo wi khutba mako shakitika e arafa mo wi tomi maya ngarton dow keferako mon ɗum tawrumi on la takunu ba'di kuffaran non mo wiyata nden kadi bo emo hulana en ɗum mo maya e ndungu dubure e goɗɗum joni gaɗen ka wiki o ɗum Allah o ɗum Allah o ɗum Allah o ɗum Allah ɓe ɗum Allah kaza ɗum Allah kaza ɗum Allah en shemtinayi annabijo Muhammadu to on gaɗini to on gaɗi on on semtinayi annabijo Muhammadu to on gaɗini on fewnayi annabijo Muhammadu ɓoɗari ɗum mo waɗi mo tabbitina tawhidi mo tabbitina Allah goto e nder jeyaɓe Allah ummatore mako duuɓi 63 mo wuuri e duniya nder maji duuɓi 23 emo waaso wala jemma wala ñalawma wala asira wala kaza ngam mo sembiɗina tawhidi e ummatore mako mo ɗon dow leeso waade mo wiyata usokoni to on kefne ɓaawo am dami maye nden joni ɗum warta ɗum wiya wane ɗum Allah wane ɗum Allah wane ɗum Allah sannan to en daari jibduji garoji ɗi eɗi mbiya kaza ɗum Allah wane ɗum Allah ha tasbirɗi goɗɗi ma ji'eten eɗi mbiya kanje ma wane ɗum Allah sheku kaza ɗum Allah wane ɗum Allah tasbirgol ngol ɗum Allah wane ma kai ma Allah ne waya ma Allah ne kaza mota ma Allah ne bishiya ma Allah ne ɓeɗo laamu acciɓe wala ko mbawten enen waasu mbawɗen amma dow laamu ɗum woni laamu daga laamu gargajiya yonki laamu hukuma dow maɓɓe ɗum woni na dow meɗen enen nodden e juulurde ngazoɗen ndanu Allah wi nda annabijo wi mbarroɗen ɓe nastanayi ɗum bana sum magana mbarroɗen ɓe nastanayi ɗum nda ko reɗata ɓe nda bomi ko juuɗi ummatore ngam ɗum wuwanki dajjal laawol to on kaykinaki on joofi ɓiɓɓe mon nastani ɗum arande on keɓata ɗowtare maɓɓe anon baba en inna en on keɓata ɗowtare maɓɓe liman fattude on keɓata ɗowtare maɓɓe may anguwa on keɓata ɗowtare maɓɓe digashi on keɓata ɗowtare maɓɓe hakimi on keɓata ɗowtare maɓɓe sarkiyanka on keɓata ɗowtare maɓɓe kansila ciyaman gomna on fuu on keɓata ɗowtare maɓɓe ɓe kam on gaɗi asumron ɓe ɗowtano on ngam majum darnon ɗum e sembe laamu ɓurani on to on jeeɗake on gaɗi ka siyasaji mon bo to kadin kefera ko tabiti e dow leddi Allah reeno en kanjum woni misali wa bil walidayni ihsanan ko wiite wa bil walidayni ay kakkilane misali wato wal walidayni inna e baba ihsanan wato jodde e maɓɓe joddal bongal ko wiite joddal bongal no welnirta ɓe ɓerɗe wala inna yiɗata yiyata
misali geddol ɓiyum wala bo baba yiɗata yiya geddol ɓiyum ngam majum ɓiɗɗo to yeddi inna semtini inna e nder rewɓe ɓiɗɗo to yeddi baba semtini baba mum nder dotti en ashuka Allah e malaika en kam ndaroɓe ma e windanoɓe ma an ɓiɗɗo gedduɗo nden bo gedduɗo inna salanɗo inna e salanɗo baba jaɓantake wala qima bo e Allah wala qima bo e malaika en to ngam majum koten ma dow qima men e Allahu e daraja men to malaika en bindanoɓe en kanjum jawmirawo wiyata e nder alqur'ana wa bil walidayni ihsanan mbo'itine joddal bongal hakkude mon e inna mon e baba mon bono jawmirawo wiyata annabijo muhammadu sallallahu alaihi wasallam imma yablughanna indaka alkibara to har aɗon joddi e goto nder maɓɓe ko inna ko baba sey duuɓi inna hewti ko bo baba joɗira duuɓi ma ko hewti dole to duuɓi hewti sembe bo famɗay to ndar wakkati a wala sembe kamɓe bo no ɓe suddirma e enɗam maɓɓe daga wakkati a keccel daga wakkati a famarel daga wakkati munzu an nu'umati asfarika daga feɗelon maɗa keccol daga feɗelon maɗa ɗiggu kon daga teppel maɗa ɗiggugel doggitoɗa ɗo garta ɗo wallahi inna ɗanatako sey suddima jemma wallahi inna hirtatako sey to moyi a hooshi hirandema wallahi baba hakkilo ma ko waltatako sey mo sodani on hirande ko kacitari mo fiiroɗo mo fiitoto moɗon habda mo suddana innama mo suddana baba maɗa asiri ñamon nden nde kewtuɗa a woodi bahum e gashin bakiyel mbiya a yeddayɓe nde a wala amana la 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 nani ummatore annabijo watta nani mo annabijo wasoto watta nani giɗɗo hinnoye Allah watta wakkati ɓe ñuufi ɓe fa'i nawyuki an bo enɗam ɗam ɓe suddirma daga a famaro watana ɓe ɗam daga nder maja ƴamanɓe ndarɓe durɓe nammi wima sirru inna mo witama nda ko gimmi aɗon jooɗi forti koɗɗi inna ma lilanma nda koyɗi wiyatama kowe ngam totta totorruma to waɗuma wahala to waɗuma ñamande to waɗuma emo joddi mo wala ɗum mo mayra e noon ɓuranimo dow mo ƴamima hanko bo marma na bo way mo yiɗa mo ƴamma ngam mo wañe mo yiɗa mo ƴamma ngam mo tampinma igganamo mo jooɗo e wala ɗum ɓuranimo ngam majum duru kiɗe mako duru gite mako duru ñamdu mako duru weelu mako duru ɗonka mako hanko duranma ɗum maɗa daga ni fuu a waɗayi o wiyete inna hanko sawma lebbi jeweene e nder titokol mako inna a wala ñamdu nder reedu mako sey komo ñaami inna hanko nanata waylitanɗe maɗa e fortanɗe maɗa nder reedu mako memiramo taɗo jungel ma fiiramo nder reedu taɗo teppel maɗa ngarsiramo nder titokol mako taɗo tomo ɗon darima sey mo oppinake tomo ɗon jooɗi bo sey mo walake mo de'a seɗɗa sey a deƴƴi nder reedu mako sannan mo ummo mo waɗan baba maɗa hirande ko kacitari moɗon sawima e a firlo nder reedu mako wakkati mo bismi mo dañuma duniya ɗo wala mo ɓuri yikkiba maɗa wala komo artata mo ndaara sey an ta sirki batetokol mako taƴa no goɗɗirɗamo fuu to ɓe ta nasti nder gurdam goɗɗam ɗam fottanayima emo woni fuu mo nanay ɗum nder tetakol mako o wiyete inna hanko on geddata hanko on ƴeftanta sawtowol maɗa e dow mako hanko on hokkatama umrore mbiya a watta ko bo jalamo la annabijo muhammadu haɗi noon mo wi wa bil walidayni ihsanan imma yablughanna to har goto maɓɓe hewti indaka haro maɗa e on joddi e maako alkibara mangu ko neyeku
ahaduhuma goto nder maɓɓe aw kilahuma ko ɓe fuɗɗiɗo aɗon wondi e maɓɓe to useni fala taqul lahuma uffin ta haykine mbi'aɓe aa ko kai ko bo ko siɓaki aa ta wiɓe non kalimawol ɓurgol famɗuki e nder ngol ɓe giɗa to ɓe nananma ngol wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan kariman ay misali ta ɓilanɓe mettugol ta ɓilanɓe ko walnatama ta bo haykine mbi'a gokka kana wana ɓe nder ɓerɗe maɓɓe to bo misali ɓe nananma ko welantaɓe tokkir e maɓɓe seese nden bo ta wolda e maɓɓe qawlan kariman wolinde ɗiggunde wolinde welde wolinde to no wuro maɓɓe nani haala ma ka fottana ɓe ɓe jala ɓe mosana ka ɓe jardo ka acciraɓe e seyo o wiite inna o bo wiite ɓiɗɗo misali ɗo tani ɗo inna wahfid lahuma janaha zulli واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا أي واخفض لهما عن بي آدم مجومراو ولدت إدم قال النبي محمد صلى الله عليه وسلم واخفض لهما جناح الذل وإن غرتنا بابا ما إن دايدو ما غرتا لسطو جمعبي ndishano ɗaaɓe leesano ɗaaɓe to e ɓe ndari amma e a forti on fotidi leesa seɗɗa turanɓe seɗɗa hokkuɓe ladabu maɓɓe laatoɗa aɗon lesni les hinno e maɓɓe ngam ma yardu e maɓɓe ɗum hinno e maɗa kanjum woni misali wahfid lahuma janaha zulli min arrahma nden to goto maɓɓe soppake duniya dilli lahira ko goto nder maɓɓe ko ɓe fuu maɓɓe ta yejjutuɓe e do'a wala ko gatta nafata ɓe sey do'a wa qul mbi'aɓe rabbi ya jawmam taguɗo amin irhamhuma hinna saroji en am ni mbiyata hinnoraɓe e nder hinno e maɗa kama rabbayani banono ɓe kakkilaniyam ɓe mawniniyam sagiran daga miɗon famaro allah ni mbiyata jawmirawo mbiya allah dañoɓe am dañiyam daga miɗon kecco warti miɗon famaro warti miɗon baccel warti miɗon sukayel eɓe kakkilaniyam eɓe ñamnayam eɓe koltinayam eɓe jarnayam ba inna am kamma lebbi duuɓi ɗiɗi mi wala ñamdu mi ñamal mi sina kosam maako e endu maako sey mbiya allah no ɓe kakkilaniyam allah hakkilam ɓe ɓura noon e nder yeggenale maɓɓe ni mbiyata ɓawwade maɓɓe ta waɗayi ni a watanaki ɓe rabbukum jawmi on a'lamu rabbukum jawmi on onon ummatore annabijo muhammadu sallallah alih sallam rabbukum jawmi on a'lamu hanko ɓuri andanki on hanko bo ɓuri andanki on ko woni nder ɓerɗe moɗon e kuuɗe moɗon kanjum yitte a'lamu bima fi nufusikum in takunu to on laatake salihina laaɓɓe fa innahu kana lil awwabina ghafura amma kam gonduɗo e allah e nder ɓernde e kotano jawmirawo kala hunde fuu mo hotana jawmi ko welanimo mo wiya allah an woni jawmu moƴƴe mi yettima to won ko mettanimo
mbi'a Allah an darniyam e ɗum ɗo Allah an fuu enon ni daga maɗa miɗon reena wurtorde oɗo wiyete awwabin kala nder yaake maako fuu hanko moɗon dangani e jawmirawo to wakkati mo yeddimo moɗon tammi yaafu e to jawmiko wakkati mo rewata Allah moɗon tammi jaɓaneki to jawmiko to anda kadi ɓe e jawmirawo ɗon wondi e maɓɓe e yaafuyo kala wakkati fuu wala zunuba en ngel jawmirawo yafatakuma wala bo zunuba wanga jawmirawo yafatakuma ta ɗo wondi Allah e nder ɓernde maɗa na bo gonda e Allah ngara mbiya a hewti muqami goɗɗum an a hewti gondal e Allah yafanake ma misali wajibiji e farillaji a'a ɓedduki maɗa kulol Allah misali ñaaɗuki maɗa e dow dewal Allah nde ɓedduɗa tiiɗal e dow dewal Allah nde ɓedduɗa ɓattaki Allah fuu to a ɓeddi bo naaci e dow dewal maako ndarina muqami ɗum annabijo Muhammadu hewti muqami ɗum annabijo Allah hewti mo hewti daga Allah sey annabijo Muhammadu wala mala'ikajo mo daraja mum dow daraja annabijo wala bo mala'ikajo ɗum fondata daraja maako bo daraja annabijo Muhammadu kala annabo'en fuu kala lulaɓe fuu kala mala'ika en fuu kala siddiqina en fuu kala shuhada'i en fuu kala salihi en fuu kala mujaba'u fuu kala aqdabu fuu kala angowasu fuu kala woloko fuu lesteppere Muhammadun rasulullahi woni annabijo woni ƙololo mawɗo hanko woni mawɗo dow mawɓe mawɓe ɓe mbiyoton mawɓe ɓen les maako ɓe goni hanko woni mawɗo e dow maɓɓe to muqami ɗum mo ngabbi wala wakkatiyel ngel mo juulayi hatta ñandere mo accata duniya sey nde mo juldi Aboubacar e sahaba en juulurde e heewi to hanko woni misali muqamiji ɗi kanjum nde annabijo Allah yaaɓi muqami ɗum sey tawen mo ɓuri ko moye dewal Allah mo ɓuri ko moye innuki Allah kam sina majjere no mbirata la ilaha illa llahu kadi bo ngara mbiya wane ɗum Allah mo anda ko wiyete la ilaha illa llahu ɗum la ilaha illa llahu mbiɗa nden jogiɗa tasbirugal ngara mbiɗa cheikhu wane ɗum Allah nden mbiɗa malam wane ma ɗum Allah bo la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha a na la ilaha la gatto noon na wala na ɗum la ilaha illallah la ilaha illallah wala jaweteɗo sey Allah wala taguɗo sey Allah wala kanduɗo e Allah kaku sey Allah kanjum wiyete la ilaha illallah amma kala jama'are mbi'ata la bo eɓe mbiya way kamɓe layel ɓe feway ɗum wala ɗum to kanjum woni Allah reenu en e jibduji akhiru zaman Allah renan en diina meɗen Allah renana en tarle men Allah renana en tokkal meɗen e jibduji dajjal e jibduji akhiru zaman barka alhurma la ilaha illa Allah barka daraja Muhammadur rasulullah to kanjum woni wa atizal qurba haqqa وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ولا تبذر تبذيرا قويت وآت ذا القربى حقه ندار باتي بما اندر لنون باتي بما ko ɓiɓɓe baaba en ma ko ɓiɓɓe inne en ma ko ɓiɓɓe yafendo en ma ko ɓiɓɓe goggo en ma ko ɓiɓɓe bandiraɓe ma ko keddiraɓe ma ko joddiɗɗaɓe ma to kanjum jawmirawo wiyata aati hokkuzal qurba ɓattiɓe ma haqqahu haqqe maɓɓe e nder risku maɗa wato ta shiilamɓe miña to wari mennor ɗum nder risku ma ɗum Allah hokkuma mawna to wari mennir ɗum nder risku ɗum Allah hokkuma denɗa to wari
tayiɗi ɓuccumo reggumo sey dokkamo nden misali ɓattiɗoma keddoma to har woodi ɗum mo ballitata e nder misali nder bandiraɓe ma to ɓe ƴamima ta shiilamɓe to ɓe gon haqqe e maɗa bo ta harminɓe ɗum wiyete wa atizal qurba haqqa go'o ɗiɗaɓo wal miskina ko wiyete miskina ay misali hanko woni bukaɗo kajaɗo wato hanko woni marɗo buƙata moɗon mari haaje walliteki e gurdam maako o wiyete miskin to hanko ma tomo tefi wallide wallumo tomo holli fulaku mo ƴamata moɗon hande walleki to wonno baldirtamo ballamo nden wabna sabili gonɗo dow jahangal ɗon mari haaji ñamneki ɗon mari haaji yarneki to gusuri ma ko kasake to woodi no ballitirtamo fodde sembe ma fodde bawɗe ma sey dokkamo fodde bawɗe ma nden bo ɓe jahali ɓe to ɓe suuɗo ɓe gartira ɗum bara ɓe ummo chaka julurde wallahi na tashi daga Maiduguri zanje Kano na kotoye kaza hanya ta taɓata gonoye hanya noye kuɗina suka faɗi zagada kawtanomo ba 5,000 e julurde moɗon sey mo juulana on magariba mo julurde hirnare ɗon ma mo heɓa 3 kadi bo jiyom mo woylare haro adada toya kadi bo jiyom mo wallahi ɗazun nan nazona faɗa ina neman kaza to ɗum fewre fewirki e wala bo tokkoto ɓe kala fewirɗo wala fuu wala tokkoto ɗum ni modiɓɓe sunna ɓe mbi Allah reenu en amma tefɗo wallinde e gonga maako ngam Allah to ballitiremo ngam Allah to kanjum woni wabni sabili ay mo laawol muɗum taƴi mo wala bo leñol e ɗo wala bo nomo fititiro to ballemo nomo yettorto emo huushi ko emo hotirta emo ƴiwi ni Allah wi sey jawmirawo wiyata wala tubazzir tabzira ande ko wiyete almubazzaranci na yimɓe ɗuɓɓe ɗon mbi'a almubazzaranci ko wiyete almubazzaranci hutinirki ceede maɗa ko jawdi maɗa e dow hunde ko nafatama ko nafata diina ko nafata bo ɓi adama non tan gaɗa ɗum ɗon sakkino non tan wala kutiniro ɗum wiyete tabzir ɗum wiyete israf to ɗum Allah haɗi ɗum e nder alqur'ana wala tubazzir tabzira wato ta majjin jawdi ma sina dow ɗowtanaki Allah e ko nafata diina Allah e ko nafata bo jeyaɓe Allah to jeyaɓe Allah naftorto e majum ɗon kam a woodi mbar jaari to ɓiɓɓe adama en ñamay ɗum ko jaray ɗum ko bo aa ndewday Allah e majum ɗum fuu wala na ɗum almubazzaranci amma non tan majjinon jawdi mon e dow hunde ko naftirtake ɗum wiyete almubazzaranci ɗum Allah haɗi kanjum woni wala tubazzir tabzira inna almubazzirina إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين وكان الشيطان لربه كفورا أي عند مجنو بجول من إدو كنفتا دينا كنفتا بو جول بالله كنفتا بو لنيل to ɗum majjinki jawdi mum e dow ngeddu Allah amma majjinoɓe jawdi maɓɓe e dow Allah yedde sawa'an ɗum ɗume fuu e nder nooneji ngedduji Allah kooshuɗo jawdi muɗum majjini ndi e dow hunde nde ɗum yeddirta Allah ɗum winda zunuba jawmirawo mo wi kanu gaɗoɓe non ɓe laatake ihwana shayatini ɓe sekiraɓe sheyɗanu ni Allah kam wi wala bono aya woggire non mo wi mbo ko anniyam
وكان الشيطان قم الشيطان لربه كفورا قم ngel sattini haɗuki no Allah rewire e ngel woni fuu sey ngel holli saatuki maagel e dow to Allah ɗowtane an bo gadda jawdi maɗa notanɗa ngel majjinɗa jawdi ma e dow to Allah ɗowtane Allah yedde to kanjum ɓe laatake sikiraɓe e sheyɗanu kenan ka ama noon Allah wiiri ka min kam mi wala leyfi noon Allah wi to wa imma turidannaka kadi bo وإما تعرضن عنهم ابتغاء رحمة من ربك ترجوها فقل لهم قولا ميسورا وإما تعرضن عنهم ابتغاء رحمة من ربك ترجوها وي أن النبي الله صلى الله عليه وسلم تقول وري فهمت جوني الله أمه وإما تقول وري جميمة heewi ɗuuɗi woɓɓe ngara ƴamma ko ƴama on ɗum arti e dow lulaaɗo Allah goɗɗo wiima wallahi kaza ko wiima wallahi ɗum mari haaja kaza ko bo wiima buƙata ma ko nangi kaza sinanon kaza ndella no gaɗanama to annabijo Allah ɗum arti ɗum waɗi annabijo Allah har mo wurto juulurde maako ɗum ɗon ƴama mo har ɗum saltina no mo mari bano misali ndano mo mari goɗɗo sewadde ƴamol muɗum annabijo hokka ɗum har ɓuro no annabijo Allah on jogi se mbiya annabijo on shagoji mari ko bo compagnie ji mari ko bo ayo to nde ɓe gari annabijo sey rella no waade e maako annabijo bo wawata wi'a wallahi wala wawata wi'a laayi usukani faɓu yeeso to nder wuro ɗum nasti ɗum ƴami mo sey mo wiyato jooɗa haa mi wurto mi juulana sahabu en wala Allah mi wolwana gooto nder maɓɓe a heɓay no gaɗa amma ni annabijo semte wiya dillu wala sallallahu alaihi wasallam goɗɗum bo heewi ɗuuɗi lulaaɗo Allah to wurtake sey wiya kaza e kaza juulurde nden fuu wala bolowo nde fuu ko moye sey jeeɗo annabijo bo ɗon tefana oya wallinde fa mo torreede har annabijo Allah jeeɗoro noon way fullo wiyata ƴami heɓima balle heɓayi annabijo har jeeɗoro e semtende alhaali bo na ko naftorto e majum nda garɗo ƴami ɓaw am ɗum nana haala ka har wakkatel gonngel nulaaɗo Allah wiyata ko mi ƴamay waali nder sahabu en ñamande mi heɓa mi hokka o kam mo yamo feƴƴo ñamande mo hokka waali ndi jawmirawo yii annabijo men sallallahu alaihi wasallama annabijo men sallallahu alaihi wasallama fa'i hunde nde fa'i wannukimo jomirawo so jippini aya wa imma tu'ridanna anhum ibtigha'a rahmatin min rabbika tarjuha faqul lahum qawlan maysura to har laatake goɗɗo wari ƴamkima hunde to ta woodi nde fodde bawɗe maɗa hokkumo no mbawɗa to wala ya rasulallah an e ummatore maɗa fuu mo ni e heɓi fuu mbi'amo Allah riskine Allah hokke sa'a goɗɗo to wari ƴamkima ko wari bara haroma woodi biyoɗo Allah e baku musamu min kam du'a ka fottanayi an darotoɗo Allah ya basu ka samu a Allah ya baku tare dai kadi sai Allah hokka mo jawdi an bo mo hokkuma jaka ko 500
min kam malam mai bara min kam ɗum futtanayi ni ma Allah ya wadatar da ni ma na huta bara ɓuranayi mana ɗi Allah jaabiteɗe Allah jaabo to sey jawmirawo wiyata annabijo men sallama to woodi dokkamo fodde bawɗe ma to wala ya annabijo am do'anoɗamo do'a mbotka ba iri wiki Allah hokke sa Allah hokke ko ɓuranma Allah riskina ɗuɗɗum yeeso iri ni ko mo mbi'amo misali ibtigaa rahmatin min rabbika tarjuha mi ɗon tammori to Allah hunde wonde neɓata ɓaawo balɗe seɗɗa wartu ko nden to Allah hokkimi mbo mi hokkete joni bana shaka shakajo wonno sey goɗɗo wiya wallahi ɗum taƴi ñande sarteɓal ngal maako lay wallitina mo e leeso ngam an a jaɓowo lewru ay ko na lewru jaɓata ko nange jaɓata mi tammaki ceede leeso ngo 120 130 leeso bo ngo amariya guda nango zawarɓuto no ɗum wayi to iri ni a wawayno mbiyamo yaw sey timmode lewru ha yaw Allah hokke kay yeeso yo Allah hokke yeeso ngam 40 ɗeɗe fumaji ɗi hokkima ɗeɗe fumaji ko ñamay ni an bo kode gaɗantama to ngam majum jahoɓe tefa wallinde ndaare keɓdam ɓe jahan ton ndaare bo wadata maɓɓe shahu maɓɓe ndaara bo ɓerɗe maɓɓe ɗe shahiɗena ko ɓe shiilaɓe ndaaron bo ko yowi dow maɓɓe ko ɓe ñamnata jurminon ɓe ko bo ngam on jeyima walla kadi bo on suñi hawre to ngam majum iri ɗi Allah riskina moyo fuu to kanjum jawmirawo wiyata nulaɗo Allah ta ɗon tammori risque goɗɗum sey mbiyamo to yahu garta ko ɗum yetto ko ko ñandere kasare to bo wala a yiɗi sallamaki mo to do'anoɗon mo Allah hokka mo ɓuri ɗum komo tafata to Allah jabake sey mbiyamo jeynitake kanjum te fa qul lahum qawlan maysuran wala taj'al yadaka ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك إن غندي ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك ولا تبسطها كل البسط فتقعد ملوما محصورا ولا تجعل عن النبي جو الله بيا أمة تورمادا nder ɓiɓɓe adama en wayi ta joga jungo ma tambango ngo tambitata sembiɗinago garɗo ƴamukima fuu wala garɗo ƴamukima fuu haba wala jombo duniyar no ayyana no wontiri wala fa garɗo ƴamma fuu wala an kam bo woodi aywa to kanjum annabijo Allah wiyata jawmirawo wiyata annabijo Allah woldete amma ummatore maako wonda wala taj'al yadaka maghlulatan ta tambu newrema tamba kolima jogitoɗa jungo ma hango kam ngo wattani ngo hokkata nde liƴantako ngo hinnatako ngo hokkata shahu na ɗum jikku julɓe Allah na bo ɗum jikku annabijo Muhammadu sallallahu alaihi wasallam wala tabsutha kullal basti an annabijo Allah mbiya ummatore ma kadi bo to ɓe gaɗa ni ko won juuɗe maɓɓe fuu timma nani awa a heɓi mi anda a dillu Gombe na ko a dillu Abuja ko a dillu toye keɓoyɗa ni aywa
ko bo account ma waɗi ringi rititititi sey ngiya zero ji ɗuɗɗi goɗɗo bo andi a heɓi baba maki a ndara waya ma goɗɗo bo e ndara Allah andi fa na way tabbas ɗum waɗi Allah andi mbiyemi to sey laati joni keɓɗade ɗe ɗuɗɗe aya a soodi chette a ñammi daba maɗa a soodi balongu a ñammi yimɓe daba ma a fami dentititede to ɗon kadi bo rake wari sala to kadi bo a soodi kadi bo kankana kadi bo a feccaniɓe ɗon ma ɓe jari kadi bo bambusno ko suidni ɗo no mi anda inde mako kanko ma a soodi a waddi kadi ma ay hande ñamen maɗe tan janggo ma Allah wadde goɗɗe aywa alhaali wuro go mbuhuwa fa tumbiwa fayi less julde kuusuɗen ɓiɓɓe maɗa koltayi kore maɗa holtayi neejo ma fula debbo ma inna holtayi ceede bo ngari ɗum hokkima an kam a jooɗake danki machallah machallah wani ay shahiɗo yaasi e yettuma nder wuro bo noyere kadi no ɗum wayi to iri maji jawmirawo wiyata nulaɗo Allah e wi'a wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika wala tabsutha kullal basdi ta tambu jungo ma a hokkitirta ta bo fertu juuɗe ma ko keɓɗa fu ɗum waɗa ka dilluki wala nafuye anda ñamnuki wuro ma ñamnuki ɓiɓɓe ma ñamnuki ɓaade ma wala sadaka waɗi ɗum e nder sadakaji diine islam wala ko ɓuri ɗum sey zakka lallay e ñallata heɓanɗo ko nder 5,000 ta heɓi 100 ko 5,000 majjinan ko 10 majjinan daba maɗa e danke ma e ñallata wala ko ɗume Allah waɗi amma majjinanaɓe 60 70 to kanjum jawmirawo wiyata woodi iri maɓɓe woɓɓe nanta belɗum ceede ɗen na wuro maɓɓe nanta belɗum maji te kanjum jawmirawo wiyata wala tabsutha to on mbe'ite juuɗe moɗon ko marɗon fuu dilla on nafayi misali ɓe Allah tambitini on amanaji maɓɓe wonɓe less moɗon fataquda garta maluman mahsura to ɗe timmi gaɗa jungo ma e dowwol ma ya waɗi ni kadi bo tongo somi kadi bo ni yalla ɓoynoye yalla ɓoy banoye yalla ɓoy ton gombe to kanjum wiyete fataquda maluman mahsura ceede to timmi fiɗɗake gara kadi bo ya waɗata gumi e anuma noɗe dilliri e anuma to keɓata goɗɗe to kanjum jawmirawo barroto en Allah reeni en inna rabbaka inna rabbaka yabsutu rizqa jawmirawo e yajjinayi riskuji riskinayi jeyaɓe muɗum jawmirawo ɗon we'iti risku muɗum liman yasha'u momo muuyi mo riskinta Allah muynin en riskina en wa yaqdir mo hoddirana momo muuyi riska Allah hoddiran en risku muɗum innahu kana bi'ibadihi khabiran jawmirawo on moɗon ni mo yeccoto jeyaɓe maako basiran moɗon yiya kuuɗe maɓɓe moɗon yiya bo gurdam maɓɓe kanjum waɗi mo yeccortoɓe noon wala taqtulu auladakum ashe wala ko suuɗani Allah kanjum waɗi mo wiyata en ni kuuɗe meɗen wala ko suuɗani mo nde mo andani kuuɗe jeyaɓe maako enen goni moyji jeyaɓe maako moɗon andani yaake meɗen e gurdam meɗen kanjum waɗi mo barroto en iri barraji ɗiɗi fuumaji ngam ma battiten keɓen no gurdam welanta en sey ɓawta ɗon mo wiyata en wala taqtulu onon yimɓe makka heferɓe makka wala taqtulu to on mbare auladakum ɓiɓɓe moɗon khashyata imlaqin wayi on ɗon kulana ɓe wayi on ɗon kula talawci
wodi iri maɓɓe ay nane no zaman jahili